ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to beeli hela koyli alpha mbay hawa jaɓɓe sappo ko on waktu yoni ha to lobbudu carŋe kame barkeji ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal kikiɗe hanki o hoorejo leydi ndi tawtorama udditugol université Amadou Mouhtar Mbow ton to Diamniadio taw ko université jaaduɗo e jamanu bawɗo ɓeydude sukaɓe kame gandal e karallagal kala to leydi Mauritanie hoorejo leydi mum Mohamed Cheikh Al Qaswani ne tawi to Rome leydi Italie gam tawtorede jonde kaldigal ɗanleɗe ndewani lawol ko fate banggue maaje kaɗɗe to leydi Mali ko jango hawnigo waɗi to yilimana waɗɗani leydi Mauritanie ɗiɗo mbasi hen pittali mumen koninke goto kame jamburo kabruji men ma naw en hato Guinée Conakry Côte d'Ivoire Togo Burkina Faso RD Congo Mozambique ma en jaa hato jolama jaɓeri kabruji men coftal ɓalli kippodiraji toon to leydi Qatar ma en jaade hen musidɗo men Oumar Dembel Diallo musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kala rafi mon jiiɗa jomiraɗo ene jippini kene safra ɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwruko en to korodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru joguiɗo sukara koppi musoji koyɗe musoje sa jokkodire gorel teya joni keɓa hen ko laaɓi a neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama ni juma ni jokkoyde enɗama jokkodire gorel teya ko haako wargani ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula jitta ko jamireɗa mbaɗa hen ala sukara ala lamɗam ala nana aɗa yara no wirani jiitoɗa hen cellal ɓandu maɗa joni sa yiɗi hebde ko laaɓi e ko jangta e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com ma jangan hoore maɗa so tawi ko tongoɓe gorel teya ha mbawa jokkodirde mabɓe woto woɗɗo joni so tawi gonda koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Adama Alpha Ba mbatta ko 00223 79 23 74 88 so tawi gonda koto Touba jokkodirta koye Moussa Diagne 76 678 72 08 so tawi gonda koto Madina Gounas wuro teddungo jokkodirta koye Amadou Sambalo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi gonda koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teya e jeesemen dañen jama ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune jaadino balwala danwal kala ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde 19 rafin yalta e ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafin yalta e ma ha laaɓa fannu tata bo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wiruma ni fodde 100 rafin yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani
ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula bawɗe neldede e kala leydi tawa kadi ko bawɗi firtude dabruji e ɓeydude arsigaji ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen sagataɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ko labdoredu malala woni bawɗo listihara so tawi a yiiɗi waɗnede listihara ko indema inde nene maɗa dokkatamo o haala ko wonen nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal ɓen yiiɗi waɗnede listihara ko temedde nayyi mbuɗi waɗirte wonande wonɓe Sénégal e dendagal e ɗel taari ɗum kala so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu uguya ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal yiɗɓe noddude kalis waɗnede listihara mo jogui numéro weevo ko numéro orange money mbatta ko 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe mum e ñalawma hande omo tawe nder leydi Sénégal e nder ñalɗi ɗi kala o tawte koto wuuro men Galoya e nder galle Jula waɗɗani radio Galoya ngo kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy nder leydi Sénégal mbatta ko 78 163 24 82 so tawi noon ko yiɗɓe heɓɓe to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andiri dendagal kiline mum kala to neɗɗo wawi wonde so Dakar so Tamba so Matam so Ziguinchor to mbawɗa wonde kala nder leydi he e to mbawɗa wonde caggal leydi kala so tawi on pamodiri omo wawi noddema leɗɗe ma o haalanma no kutortoɗa ɗum ha no hannirta ni yetto juuɗe ma ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so yennama ka miskino safroma taw hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe mum kadi wonde e oɗo saaha joni base makko tawateɗo nokshade ne golla ha no hannirta ni ene tawe ɗon almudo makko miñi ko labɗo reedu bawɗo golle ɗe ne wiye ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 00 222 mbaɗa 32 62 04 99 walla mbaɗa 46 10 00 13 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni mbadden dando fade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde ɗiɗi bowte hitande ujune ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon larde nati mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba horejo leydi ndi Sénégal kikiɗe hanki o tawama toon to dingiral jam ñaaƴo ngam uddide toon galle ngarduɗo taw ko duɗal jaabi hattirde notre to ngal université Ahmadou Mouhtar Mbow ɗum ko hanki o e tawtorede khalifaɓe diine aada kamɓe ɓen étudiant ji janggoɓe e nder leydi ndi Sénégal kono kadi ko ngarɗinde jangde ha ɓuura yaccinde ngal duɗal noon ko duɗal jaadugal e jamanu gangal matériel uji keesi kame kaɓirɗe keese ene tawe sara sikkada waɗɗani stade Abdullahi Wadda koye nder ɓernde jam ñaaƴo e hoore muɗum taw kadi ganduɗa restaurant mawɗo taweteɗo e nder ngal ɗon duɗal ene wawi nawde kene tolno e ujunere étudiant kene wona ujunnaji ne mbawi janggude hen ujunnaji tati leeso ne tawe e nder pavillon taweteɗe nder mum ene wonde bibliothèque ji mawɗi no fewi taw ko bawɗi moftude a gueɗe kewɗe jaaduɗe e jamanu keddoɗen koye hoorejo leydi ndi Sénégal hanki o windi ɓattake makko duwaw min jejjitta ɓen tirailleur en yanoɓe felloyde guerre artunoɓe ɗum ko hanki mandittare wattude laabi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati lawol wonande camp militaire mo Thiaroye ɗon ɗo tirailleur en mbaɗano ha fitinaji musɗi mbaɗa e dow mumena wo holliti ɗum wona hunde yejjittede abadana kanko mawɗo leydi ndi Sénégal hanki wo haalde téléphone wonande hoorejo leydi Ukraine woni Vladimir Zelensky ko on noddimo téléphone e wiide jaynede ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaajɗe no fewi ha tente from Ukraine mo yiɗi yuɓɓinde ko wona ɗum koɓe kaldi jam duumiɗo e nder windere nde ha tenti noon to Ukraine hakkude mum e Russie ko wona ɗum ko hoorejo leydi holliti ɓe kaldi
toɓɓe jonde kewɗe no feewi ko fati e bange gonangala Afrique kam ene wondi e Ukraine finoɓe to Tambacounda ɓe kolliti weltare mabɓe mawde no feewi nden weltare ko batu jagorɗo ñande 30 lewru mayduɗo hen ndu no hoorejo leydi ndi hollitiri wonande ko fate banggue juɓɓingol taw kadi ngol juɓɓingol ko fate banggue juɓɓingol conseil des ministres ñande nogas e jeeɗiɗi ñande nogas e jeetati jafoɗon lewru décembre ɗum koto Tambacounda ñande nogas e jeenayyi nde ɗum wonata ko ñalawma mo ganduɗa gaynaka mawɗo leydi ndi inniri ɗum windere nde kala ɓen finoɓe to Tamba kolliti weltare men mawde no feewi aɓe paadi gueɗe kewɗe e mawɗo leydi ndi ha tenti noon ko wiyete université ko wayno duɗal jaabi hattirde beele Tambacounda ene wawa dañde ɗum sukaɓe mabɓe mbasa tampoyde ha to Dakaru suudu sarɗo yejindu leydi Sénégal hanki ñalawma o Wuli Diaw ɗum ko caggal nde pooɗe ndure kame dukoli e ƴattoje purƴinali kala wattili koye kelle e piile e dampali kame pette kala ɗum hanki tinama toona pelle hewɓe noon rewɓe kolliti metti mumen hanki o yeeso suudu sarɗeji leydi ndi ko jeeyi sababu debbo ne fiye e yeeso windere kala taw kadi koye dow ŋañŋañalde ɗum noon sammiti hello ko Massata Sambo kam fi hello Amin Ndiaye mo ganduɗa ko sardiyanke benno ko wona ɗum ko noon fiimo ko sardiyanke mo yeewi caggal teskede oɗo saaha mo gonɗen toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal ene herƴi no feewi kala koccuɗo konngol haade mum gaynude tawat ƴattoje e dukoli kala ndewi e dow muɗuma subaka hande o noon hewɓe ɓiɓɓe leydi ndi jonnani wonande ko kewi hanki toon to suudu sarɗeji caggal oɗo henna image ɓurɗo yirlade e nder windere nde kala hewɓe en kolliti ɓeɗo henna ni jarani koɓe gona sarɗiyankoɓe ɓe poti ko ɗoftade kuule leydi ndi ɓe ɗofto kadi ɓen joƴƴinɓeɓe toon ɓe mbasa tan ɗoftade ɓerɗe mabɓe ɗe ko wona ɗum ko noon on Amin Ndiaye piyaɗo mo tawi to hôpital caggal no hollitira ko cowiɗo tene kadi mo riski wonande reedu makko heddade hen ko wona ɗum ko baɗɗo ngal baɗalo hande yahani toon to suudu sarɗoyeji teskede subaka hande o dari toon to yeeso sarɗiyankoɓe ko jagorɗo pétrole kuɓɓam leydi ndi gam wotanede budget 2023 ɗum ñalawma hanki o wonno toon ko jagorɗo ñawoje mo leydi Sénégal on jagorɗo ñawoje mo leydi Sénégal sarɗiyanke Aliou Dembourou Lella Sow kañumne hanki hocci konngudi muɗum caggal nde deejere ari toon to suudu sarɗiji to holliti jagorɗo ñawoje leydi ndi aynaɓe finoɓe nder leydi Sénégal ne jogui tampere mawde no feewi nden tampere noon jawdi mabɓe daabeji mabɓe ne gujje jamma e ñalaw min jiiɗi ko peeje mawɗe ƴette no feewi gam habtade ɗeɗo henna gueɗe beele ɓenne joomen jawɗele mbawa tigui tinde koye nden kay kisala timmugal goni to leydi Sénégal keddoɗen ha joni Mame Mbaye Niang ko jagorɗo jafoɗon ko jagorɗo tourisme mo leydi Sénégal lawɗini plante mum mo porti contre Ousmane Sonko yettima to dikka ɗum ko caggal nde joƴƴina to procureur o noon totti ɗum dikɓen loskoɓe oɗon fannu jeeyi sababu kanko Mame Mbaye Niang portude plante Ousmane Sonko koye conférence Ousmane Sonko goto tuumimo wonde wo ñaami kene tolno e 29 milliards ko préje France CFA e ngal cetal ngal wo ardino wo holliti fenande wo jaɓata takkede ɗum ko fende e dow nguru neɗɗo wo ɗaccirta noon haala ka ɓoyata ma dik udditen losko yañgo no feewi faade Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef jafoɗona jaydiyanke biyeteɗo Papa Alé Niang wonande dumbaɗo guila 6 lewru novembre maydiɗo hen ndu toon to Sibikotane taw koye dumbirde subaka hande aljuma wo holliti wo natani gueddere wo ñamata wo yarata so wona ko tuuma ko laaɓi siftinde on kanko Papa Alé Niang ko jaydiyanke wo nanguira ko saktude kabruji ɗi gonɗani e jogade document ji fenade ɗi ndewani lawol ɗum jeeyi sababu nanguedemo toon ko wona ɗum ko hanki ɓen Reporters sans frontiére jilloyima toon gam yindidema ko hewɓe hanki jehino toon gam hollirde amin caggal maɗa to Sédhiou ko fond infirmiére woni biyaɗo tem nanga kanko noon ko ancien militaire o wonno guila 27 lewru novembre à 18 heures ko nden o wiya teeɓa
langimo ko gendarmerie to nokku bireɗo to nokku bireɗo yaranda to nokku bireɗo yaranda blante ko toon wo nangani tawi sédiou ko toon o wiya teɓe nder galle makko tettama toon matériel-uji kewɗi no fewi kami médicaji kewɗi ko subaka hande o wo dari e yesso procureur gam ƴettude visa makko kanko on biyeteɗo Y Diatta faade toon to kaso hollitama o udditi oɗon cabinet clinique makko ko guila 2014 o watti wadde ɗen gueɗe taw kadi o wona ni infirmiére ni docteur jangguɗo kono wo sot on diplôme holto heeɓimo leskoji loggi ene jokki hena to Kédougou yiita toon ko ɓandu suka gorko kam woni maayiɗo e nder maayo ngo leydi Gambie sanga 14 heures hanki ko nden wo yiita hollitama wo majji ko gila ñande mardi nde yiitimo ko awoɓe malinaɓe awoɓe toon e nder maayo nokku bireɗo tunka ɓandu makko tottama sapeur pompier en na morgue beele o wawa anditede kankoɗon a suka ex gendarmerie woni capitaine Touré holliti ma wullitoyo suudu ñawori townude CEDEAO ko jeeyi sababu itta e golle mum ɗum ko caggal ndewo joguino dossier ji Adji Sarr kam Ousmane Sonko caggal muɗum noon caggal ɗin dossier ji mataw wonko rewi hen gueɗe goɗɗe haw itta e gollal makko hollitino ittirani wona hunde yonde mo wullitoyo haute cour de justice taw ko CEDEAO beele wullitade toon haw ɓuura hebde hen ko laaɓi jeheten ko toon to Kidira taw yen toon musidɗo men Abou Diop woni Amadou Diop gawlo ɓalejo ñalawma hanki o maire wuuro ngo yillo yima toon to école école Ceerno Malick Diallo ngam laamu ngu mahde toon saluji e wallide sukaɓe ha jangde men ɓuura ngarɗude ma en ketto en ko yewtidi gawlo ɓalejo mo radio Kidira jokkere enɗam voilà ɗum noon no mbiruɗen ni ɗo e école Ceerno Malick Diallo hannde woni kikiɗe 1er décembre 2022 ɗum noon eɗin gonɗo maire hannde kadi weltare mawde par ce que wuro ngo fof ari parents d'élève aji ari responsable uji gaari jangguinoɓe gaari hannde noon holko saabi ñalawma hannde eyyi monsieur le directeur a jarama ko mbiɗa ko toon hannde saabi réunion men ko eɗen aji route e gouvernement du Sénégal ene mahanno en saaruji 4 classe hannde TMD école Ceerno Malick ene mbiyata TMD ne heewi élève aɓe kono yaaha e ujunere élève ne toon wonno te élève aɓe fof ne pawdiranno e classe uji he joni noon ajiroute kañum e gouvernement du Sénégal ɓe mbi entreprise gonɗo ɗo o woni Areski yomo hane en saaluji 4 classe ɗin saaluji hannde mbaɗanɗen ɗe ɓamon caabi ɗi en naati en ji e caabi ayi salle classe uji ɗi mbaɗi non seulement iɗi jaaji iɗi mbaɗa karole te aɗa wawi janggude hen jamma e ñalawma ɗum noon ko en jettan ajiroute jetten surtout directeur régional o moni monsieur Mané kañum e directeur des travaux gonɗo ɗo biyeteɗo Massamba Diop o e eɗen jara aussi gouvernement du Sénégal ɓe ganduɗa hoorema ko kamɓe daari ha salle de classe uji ɗi daña te enen hannde en kalani haala salle de classe uji ɗini andi gouvernement du Sénégal wi noon jang ubbitey janggetey min guddiɗen nde en ji Ceerno Malick école o no wano ko e weedu woni taw ne heewi ndiyam donc areski kamɓe ajuruɓe ɓe balli en hannde ha en mbaɗi remblede au moins leydi mbeɗori nan toon hannde kam élève ɓe sone jaaha e nder classe uji mumen natta e ndiyam donc eɗen jaraɓe ɗum ɗon te kolleten tan ko gouvernement du Sénégal ko waɗi ko ɗum gouvernement foti wadde walla yimɓe ɗo janggiri pour keeɓa hakkillaji keeɓa noon laamori janggo leydi ndi donc min beltima hen no fewi miɗen jaraɓe no fewi ɗum noon Allah jarama voilà ɗo e école Ceerno Malick Diallo ha nde gonɗen no mbirunomi nani caggal nde kettiɗen joni monsieur le maire kanko ne jarore makko e ɓeɗe ɓe ganduɗa woni Areski en joom galle o ni gonne mum woni directeur école o ko adi foof hannde kikiɗe hannde o ɗo e men e arda e wondude kadi inspecteur département mo Bakel e wondude kadi sous préfet arrondissement mo Beele en tant que directeur hannde e kikiɗe hannde o ɗo e kiwira hannde e ko fati affaire ɓeɗo janguirɗe holno jiruɗo eyyi monsieur le directeur monsieur Diop a jarama Allah jarama a jarama e dabɓa tan ko weltare par ce que hono ɗum ɗo so waɗi e nokkuma min noon mbiyeten ko Abou Diallo ko ɗo tan jeeyami Goudirnajo ɗum ɗo so waɗi e nokkuma ko weltare surtout yimɓe fof ne gandi école Ceerno Malick Diallo ko école mo ganduɗa élève ɓe foof ene jiiɗi janggude ɗo élève to yiiɗi janggude noon ɓe kewat soɓe kewi noon cuuɗini foti hebbinede mais malheureusement ɗum wodano y avait un problème donc joni hannde soɓe gaddi classe uji tati ɓe maayi ɗum jaƴƴi
pewɗi ɓe mbi kadi tati kiɗɗi ɓe mawi pewni ɗum ɗo wawi wonde wiide tan ko ittande guiyal e koyngal vraiment ko weltare no feewi min keeɓi hannde ɗum ɗo kay Allah nawru ɗum yeeso woni kay heddi joni ko dingiral école ngal par ce que dingiral école ngal ɗo yimɓe fof jii ɗum ɗo so école so ndungu ari ɗo ko maayo hay goto ne jaltini hen ɗum ɗo joni ubbite jangga tawi minen kam min jeyaka hen jooɗade liwru a wawa hay yettade classe ma aɗa taɓo aɗan ɗum ɗon wona hunde yodde mais noon ko jiiɗa foof koko nane maire wi ko tan ko petit à petit l'oiseau va faire son nid manam ko seeɗa tan affaire o régle to wona piri bab hay ɗum ɗo tan ko quelque chose par ce que minenne kadi wona minen tan goni école diwane ɗum ɗo so yani amen min jettat Allah min jetta jinnaɓe min jetta wallu min jetta laamu Sénégal par ce que AGEROUTE ko démembrement ministère des infrastructures hokki financement o noon ko ari si kañum waɗi ɗum construire anen affaire o way kono chaîne ni kono waɗi beaucoup de gens ne comprennent pas trop les travaux ɗum ɗo c'est des travaux annexes manam ɓe mbiyaɓe ɓe mbaɗa goudron donc to ɓe birti fo domaine sociétal mabɓe kamɓe ne mbaɗa des travaux waɗinani mur de clôture en jumaji en hôpitaux ji en et cetera voilà donc ko noon tigui Seydou Diallo woni Abou Diallo directeur no wiri ni Goudiry Kidira fof ko gotum kadi neɗɗo kadi saɗa hokka haɗa halfina jomum halfina ko yiiɗi aɗa andi jangguinoɓe hande ko ɗum woni ko mbiyatmi ko adana nden ko jangguinoɓe jinno métier ɗe ko noon hande hewani e mabɓe par ce que sa daari guila o naati e oɗo école ha addamma hande subaka fo aɗa yiiya e école he ka meeɗa yiide subaka fo aɗa yiiya e école he avance ka meeɗa yiide ɗum noon ko yidde ɗum waɗi ko yidde métier ngal kadi ko hollude kadi nokku o kadi ko nokku makko sukaɓeɓe ko sukaɓe makko kanko ne vraiment miɗi mbaɗamo félicité wuuro ngo fof ne waɗimo félicité ne jaarimo o wiyete ko Abou Diallo koto Goudiry ɗo o jeeya kono noon kanko Allah halfini hande école Ceerno Malick Diallo te Ceerno Malick Diallo neɗɗo wiyata ko nanani mbarori kono noon nanani dille mbarori wona gonga Ceerno Malick Diallo kala nan ɗum ene andi ko neɗɗo janggunoɗo janguinnoɗo kono noon ko alqurana Allah halfinoma kanko wonno kadi almamiratima wuuro ngo duuɓi 94 kurɗe kanko imira oɗo école ɗum ɗo noon kadi eɗin mbiya tan hande aɗa sikki Allah jarama on jarama e weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma ko ɗum wonno komin keɓan noon hande ɗo e Kidira Allah jarama on jarama Amadou Diop gawlo ɓalejo golle ma jooɗi peewi sen gewi Kidira jeyeten ko Ziguinchor waktu takkusana jonɗo to Kidira ko waktu yoni ha tomi nanat jawa mi anda jawa ko mbarodi inira woni galle ceerno Mouhamadoula Amin Ly to dumga wuuro Alpha ko waktu yoni ha to Ziguinchor taw yintona musidɗo men Amadou Ishaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah hol kabruji garandena kikiɗe hande o to Ziguinchor. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dennangal hettoɓe weltare TV ene wayno ñalawma mawɗo mawninama ɗo ha feere eaux et forêt e gardagol commandant Ismaila Niang kanko nde o hobri o wi mangoro gonɗo ɗo e Casamance woni forêt kalas o ina usti no feewi joni fodde ujunaji ɗiɗi lekki mangoro ɗum noon ina yalti ɗo ina itta ha laaɓi mangoro noon wona ko e nder gueeƴ ko kañum renata holɗum taaridi liɗɗi kadi ko toon cuuɗoto ina wayno noon ina soppa o wi ɗum ɗon ko yo nattu ha laaɓa o holli commune aji ɗi o noddino guure ɗe kamɓe fof yoɓe mbaw aynude daande gueeƴi e mangoro o e forêt kalas o no bonirtani ɗum ɗon yo nattu ha laaɓa nde wonnoon so tawi forêt kalas o ummima e nder gueeƴi o ina wayno liɗɗi nattat ko toon liɗɗi cuuɗoto ko toon liɗɗi jibinta eɗen gandi hanki dey école privé gonɗo ɗo e nder Ziguinchor ina wayno janggade sukaɓe ɓe jeeyi tan ko ha jetti musieji ɗi mbi yo koot musieji ɗi ko waɗɓe guerre ɗum noon eɗen gandi ɗum ɗo so fuɗɗorima ni e jangde nde guila joni addata ko caɗele so tawi addi caɗele noon ina wayno jangde nde yarata yeeso ɗum ɗon noon ko caɗele addata ɗo e nder leydi ndi wuuro wiyeten ko ujun kamɓe de wonkoɓe kaali ɓe mbi eɓe gonde e caɗele ndiyam e caɗele courant e caɗele taliji fewde toon e mabɓe ummogol mabɓe toon fewde yettade Bignona walla yettade Ziguinchor ene heewi caɗele no feewi eɓe gonde nde ɗo tampere yo laamu ngu wawa wallude ɓe ko ɓuuri yawde yaccade kamɓene beele eɓe mbawa yitade koye mabɓe kamɓene koye Sénégal ɓe jeeya Weltar TV musidɗo mon Amadou Ishaga Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodire Sar Abdullaahi Saar yalla koye walde jaam Amadou Ishaga Kebe golle man jooɗi peewi Ziguinchor takkusana jonde toon ko woni ha to mboto payen to leydi Mauritanie goomo sarɗi yankoɓe leydi Mauritanie lulima hanki ngam ƴewtade ko fati banggue budget hoorejo jagorɗe leydi mumen
waɗani gulali waɗani dukkoli kono ɓe taƴinimo milliarduji 5 koppreji uguya kiɗe ɗe ngam kuccam golle makko 2023 hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani hocci laana mum ndi wowa hanki o ngam yaɓande to Rome lamorgo leydi Italie tawtorede jonde kaldigal jonde wattude jeeteɓire ko fate banggue nden ka e kisal maaje ɓen ɗannotoɓe ɗan leydi ndewani lawol kamene wondi kadi e gueɗe gurdam aduna oɗo subaka hande aljuma o joɗodima e joomen ngaluji taweteɓe to Italie ngam ƴamodiral beele ɓen mbawa arde gollade nder leydi Mauritanie ne jogui maaje ɗen mbaɗi liɗɗi ne jogui gaz pétrole ne jogui jamɗe kaaƴe kono kadi ne jogui gueɗe goɗɗe e goɗɗe kala beele kadi ɓen ne mbawa wadde juuɗe mumen e leydi Mauritanie ha mbawa haɓade jonde wasam gollago beele kadi ɓiɓɓe leydi ndi kala mbawa dañde golle a gollorde ɗum koye ñalawma hande o dañi joɗodade e ɓeɗona gardiɗo walla mbiyen directeur général gardiɗo ko fati banggue assemblée nden kay kissala to banggue boli Mauritanie général majeur woni général majeur Mohamed Moldo Lahri Tani hanki tawtorama udditgola ñiɓirde mawnde bâtiment mahaɗo toon to état mo Trarza woni roso tambotoɗo nden ka e kisal militaire ha mbawa wallude ɓiɓɓe leydi ndi nden kay kisal e nder boli mumen wonande yahoɓe ɓe kolliti ɓe tawtorama ngam rende boli ha yimɓeɓe mbawa tigui jogade nden kay kisal ustude accident ji ɓen dogoɓe beele kadi jamire kirjine no dogorata seesa nde tawno koɓe jolni ko pittali janani ɗum kala ɓe kolliti ɓe darima hen kono kadi maɓe ɓeydu darde mabɓe ha tirɗon ɗo ɓe ɓattiri to état mo Trarza ha tawe toon to leydi hoso ñalawma haɓade sida ko ñalawma hanki o e nder windere nde kala 2 décembre kala nde ari ko ñalawma haɓade oɗo hen rafi tampinɗo yimɓe no fewi sida mo ganduɗa ha hande ala safara mum ala vaccin mum ala traitement muɗum jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti ñaw biyeteɗo sida ene usti no fewi nder gendi leydi Mauritanie ɗum ko hanki to centre clinique mère et enfant ko toon wo dañi sudde konguɗi makko o holliti 2008 on saaha Mauritanie ene yaranno 0,6 kono ɗo saaha mo gonɗen ustima no fewi so Mauritanie jogui ko 0,2 woni 0,2 firti tan e kala temedere ko ɗiɗo poti jogade ɗum walla manque ɗum firti koɗo saaha Mauritanie ne haaɓi no fewi oɗo henna ñaw biyeteɗo ɗo henna ñaw biyeteɗo sida tampinɗo windere nde kala joom suudu hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Qazwani joom suudu ko biyeteɗo Mariama Mohamed Fadela Alda waɗi jillu mum toon to Maroc Rabat hanki tawtorama conférence Rabat ko fate banggue jangde nden jangde ko jangde rewɓe kame darde rewɓe ha mbawana koye mumen o holliti Mauritanie waɗi taɓal manggal no fewi ko fate banggue jangde rewɓe hande o rewɓe hewɓe ne mbawani koye mumen woni hen goni koye bureau ji woni hen ko jagorɗe woni hen ko docteur eɓe woni hen kadi ko goɗɗum e goɗɗum o holliti darde nden ne ɓeydi no fewi kono kadi ha hande maɓe ɓeydu darde ha rewɓe ɓuura wawde wawande koye mumen to banggue golle keƴa e nder leyɗele mumen kikiɗe alhamisa woni woldu siidi holliti wonande darni catal professeur uji kame enseignant ji to banggue Qur'anil Karim ha ɓuura wawde ƴellidde woni mahdaraji walla ni duɗe ngam jangde Qur'ana kame heble mum ha sukaɓe ɓuura jogade jangde timmude dat keso ruttade wayde maje kadde leydi Mauritanie ɗum ko 7 décembre so jomiraɗo haaji jagorɗo awo holliti ɗum ko caggal nde o dartinno ko fati banggue awde ha tenti noon to banggue pulpe eɗen gandi ko lingu haɗanongo awede gam teskede ango ustino so tawi jokkine gasa ma gas ha laaɓa e nder leydi ndi union européenne nanni jungo e poos yaltini kene tolnoy 2 million koppreji euro gam wallide laamu leydi Mauritanie to banggue koninkoɓe muɗum to banggue koninkoɓe leydi ndi kono kadi ɗum ko ɗum ñamande e wiide Joseph Borrell gardiɗo union européenne kikiɗe hanki o batu landaji lundo to ñiɓirde tawassula ngam oɗo saaha yurnitade heɓanade
sumgoji paade hitande fanide kono kadi yurnitade carte woteji e kamɓe pelle mabɓe moɓodirde holno mbaɗata ha sembeji mabɓe ɓuura wawde teskede ɓuura kadi wawde ƴellitade e sembeji landa a kewendi sengi wi to leydi Mauritanie koto leydi Mali attaque aji ɗiɗi mbaɗi taw kadi koto hewani wadde ko wayno région de Kaya ɗum noon waɗi ko jamma allarba ne jofi alhamisa kene tolno 3 kilométre hakkude kerol leydi Sénégal 6 kilométre hakkude muɗum e Bamako ken wona 3 kilométre hakkude mum e leydi Mauritanie nokku biɗeɗo Yeliman ko toon ngun jangu waɗi ɗiɗo mbasi hen pittali mumen ko ninke goto e jamburu kono kadi ɗo saha losko mango uditama hen hol fotɓe wadde ngun jangu mbete ko katiba masina walla ala ko peɗle goɗɗe soɓe naate région de Kay ne gasa ma dañ ko bonni ko heewi ɗum jeeyi sababu oɗo saaha leyɗele takkiɗe leydi Mali oɗo saaha kala goni koye yarduɗum ataye gam yurnitade mbete ɓeɗo hen gona e ɓattitade keeri mumen goni o saaha mo gonɗena gouvernement mo leydi Mali holliti ñande nogas e jeetati gouvernement mo leydi Mali holliti heeɓi ko fate banggue ñamade mawde no feewi taw kadi iwi ko gouvernement mo jafuɗon gouvernement mo leydi Mali Bamako ñande 3 novembre holliti heeɓi ñamade iwde e banque mondial woni boñ windere nde ɗum noon ko wallidde leydi Mali haɓade inondation so tawi toɓari nokkuji tuɗoji diƴƴe ko nonne kadi e wallidde ndiyam timmuɗam jarateɗam wuro Bamako ha timma on koppereje noon maɗe gonoy 250 millions koppereje dollar wallidde Bamako ha wawa yaltude yolayre so tawi toɓoli ngari walla so tawi ni oɗo saaha yogay leɗe ngala diƴƴe jarateɗe to leydi Mali keddotoɗen ha joni gartaten koko fate banggue jafuɗon to leydi Mali keddoɗen ha joni gartaten ko fate banggue entreprise aji gollotoɗe nder leydi Mali jagorɗo Lamine Saydou Tarawore tambiɗo ko fate banggue min leydi ndi holliti dartini kene tolno e entreprise aji kewɗi guila nogas e jeetati nduɗo lewru ko fate banggue ngaalu suuɗigo nder leyɗele ɗe haaɓe mbawa ƴettude ɓeeto timmugo ngam yurnitade ɓen golle mumen holto tolni to Guinée Conakry inde makko wonno ko Sadio Baylo Diallo suka debbo ponnoɗo hurtoyade no kom hande jamma ni janggo wona yangi mum ko yon kikiɗe fittanima ko itta dañano ko noon andede kono tuumaɗo ko gendarmerie goto kame sehil mum desnoɗomo to nokkubiɗe ɗo gawla caggal ngal dewgal moƴƴani ɓe ceeri on reftino e makko ha yimmum suka debbo dari hen porti plainte nden noon gendarme o holliti accitino ha laaɓi ko wona ɗum ko noon o jogorno ko hurtoyade no kom hankini fittanoma ko itta caggal luskoji on gendarmerie desnoɗomo ene wonde sehil mum kala ne tawe to kaso mo Conakry ngam tumede ko kamɓe mbaɗi ngal ɗon a baɗɗal to leydi Côte d'Ivoire ko fate banggue jangu wannogo guila 2016 to Grand Bassama hanki watti ñalawma ɗimmijo wonande on procès ko udditi to tribunal mo Abidjan tribunal palais de justice mo Abidjan palais de justice Abidjan plateau ɓen ɗiɗo dariɓe yeeso ñahore woni Kunta Diallo kame Cissé Aga Mohammed kanko Kunta o holliti Cissé o arino galle makko ɓe jardi ataye tene kadi ɓe gottudima ɓe certi ko sanga 14 heures guilden o wayri yiidemo kono caggal mum o wattindino haalde jangu ngu no yaari kala ma en garto yena so tawi en keɓoyi ko ɓuri labde ko fati e banggue konguɗɗi o yaltini e nder ñawore mabɓe to Côte d'Ivoire keddorɗen Laurent Gbagbo inde mum ittama e liste électoral woni sumgoji local paaɗi hitande fande nde caggal cetal tammigal sumgoji ɓe kolliti wonande koko ñawano 2018 taw koye tribunal Abidjan ko fate banggue kelgol banque centrale d'État Afrique de l'Ouest ɗum ko 2010 2011 ɗum jeyno sababu inde makko ittede kono Laurent Gbagbo holliti hen metti mum mawɗi no fewi gartiɗo landa africaine Côte d'Ivoire holliti ɗum wona hunde fonde wonde Togo Gabon ene ɓeyda jokkodirala hakkude leyɗele mumen ɗum ko jillu ñalawma hanki o Ali Bongo o ndimba to Lomé lamorgo leydi Togo hakkude makko e For Yassimbe nando makko o yilloyima situji kewɗi taweteɗi nder Lomé hoore mum o yeehi ha to port autonome mo Togo ngam yurnitade gueɗe dendaɗe
hakkunde Togo kame Gabo kono kadi hollitama cehilagale golle ene ɓeydi hakkunde leyɗele ɗiɗɗe ɗum ko caggal jillu 19 lewru août 2022 wonande kanko on for yasimɓe horejo leydi Togo nde o yilloyino toon to Libreville Gabo jillu makko kanko Ali Bongo Ndimba gasi hande o ha laaɓi to Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré holliti jango ngo kuddata yinno waɗede yontere yawtunde ɗum ko hunde lamde kono on kuddata dañani wadde caggal ɓen tinediri men o holliti ɓen koninkoɓe rokkaɓe haalisa heewi yo mbat kuddata oɗo saahaɓe naati koye pittol bongol no feewi tene kamɓe kala aɓe ganda hayso tawi woni ɓe cuwa taw nangguede siftinde on ñande alet jawtuɗo henno hewɓe ceppi to Wagadugu gam hollirde on kuddata ɓe ɓen jinno wadde o hayso tawi woni koninke goɗɗo waɗi ɗo kuddata wona laamotoɗo leydi ndi hanti yoɓe ɗaccu leydi ndi deƴe to RD Congo gila tan 23 novembre jonde joɗinode to luwanda leydi Angola ngam yo haare darto hakkunde koninkoɓe leydi Congo kame hoɓel mo M23 ko balɗe 5 tan ñalawma hanki o 2 décembre haare nde fuɗɗitima ken wona 70 kilométre hakkunde mum e nord goma ko toon haare nde fuɗɗiti Mozambique sembeji dendinaɗi taw ko Afrique australe ngam wallude Mozambique haɓade fedde islamiste en taweteɓe nder leydi mum ɓen koninkoɓe kala koɓe ujunaje tato koninke hanki koninkoɓe ɗiɗo mbasi hen pittal men taw koye combat gulɗo jaw hakkunde ɓen joguitiɓe armeji nottotoɓe islamiste en hakkunde mumen e pelle dendinde rendi toon neldi koninkoɓe mumen hen goto jeeya koto Tanzanie goɗɗo jeeya koto Botswani on combat waɗi koye wuuro wiyetego nokkungo ene tawe e nder leydi ndi ñande 29 lewru novembre sen giwi Afrique jolam jaɓeri to leydi France les médecins ne wondi kadi biologique en kala to banggue privé moɓodiri hanke hande kala natani hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi ngam hollirde ɓeydogol ko fate banggue wonande tarifa taw koto banggue consultation de ça gueɗe mabɓe kala enen jatiri caggal no feewi hakkunde Amérique kame France ɓeydi jokkodiral hakkunde leyɗele mabɓe ɗum ko jillu hoorejo leydi France Emmanuel Macron to Joe Biden ɓe mbawi waddude hanki hirande mawde no feewi ngam yewtidde toɓɓe kewɗe ɓeydoje jokkodiral hakkunde leydi Amérique kame leydi France ɗum ko siftinde on caggal lebbi jawtuɗi tension ngabbunoɗo hakkunde leyɗe ɗiɗɗe ɓe jawi ñifde ɗum to Iran Ibrahima Raïsa hoorejo leydi Iran waɗi jillu mum to région mo Kurdistan nokku ɓurɗo hewde seppoji gila suka debbo étudiant mo duuɓi 23 fittandu mum yalti taw koto hôpital ɗo nanno koma caggal nde nangono fiilaki hoore mum wo udditi toon situji kewɗi nokku jarɗiɗi ndiyam wo erima ɓiɓɓe leydi kal nde gonata neɗɗo goto gacca seppoji ɗi won añɓe nattata e nder leydi ndi ngam bonnude leydi mabɓe to Israël Palestine naɓe ɗiɗo mbasi pittali mabɓe taw yooɓi fittali mabɓe ko koninkoɓe leydi Israël woɗɗani kan réfugié ji taweteɗo to Sarasi Jordani ɗum ko ñalawma hanki o kabruji men coftal ɓalli jadeten koye Oumar Dembel Diallo hol kippodirɗe gila hanki ha fenma ñalawma hande kippodiroɗe toon to leydi Qatar. jam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama bisimilla moon e kabruji men coftal balli taw koye ɗemngal pulaar yaten ko toon to leydi Qatar haalene kawguel windiriyankoel potite ñalɗi tataɓi jokkino ñalawma hankin hakkude kay kippu mbo Canada kañum tigui jaɓɓino kay kippu mbo leydi Maroc ngal ɗon potal kay ko Ziyech Hasimi e yaadi muɗum kañum tigui fooli kippu mbo Canada mbo Davis Alphonse balluji ɗiɗi wondude kay e baliyel gotel wadden faami kay kippu mbo leydi Maroc ɓe wawi kay hebde passe mabɓe faade kay toon to 8e de finale potital gongal noon wonno kay ko hakkude kippu mbo Croatie kañum tigui jaɓno kippu mbo Belgio ngal ɗon potal ne kay ko ndiga e ndiga woni ko ngal gayniri kippu mbo Croatie mbo Luka Modric noon heeɓi kay passe muɗum faade kay toon to 8e de finale ngel ɗon kawguel so tawi noon ko ɗin ɗon kippuji kay yaltude kay ha laaɓi e on ɗon poule ko ɓen ɗon wiyeteɓe Canada e wondude kay kippu mbo leydi Belgique o ɗin ɗon ɗiɗi kay ɗi waɗi kay ko wiyete éliminé toon to kawguel windiriyankoy latan to kawguel windiriyankoy noon jamma hankinde ɗon potidɗe jokkino hakkude kay kippu Costa Rica kañum tigui jaɓno kay kippu mbo leydi
leydi alma ngal ɗon potal noon ko kippumbo leydi alma kañum tigi foli kippumbo Costa Rica baluji nayyi wondude kay e baluji ɗiɗi potital gongal noon wonno kay ko hakkude kippumbo Japon kañum tigi huccodirno kay e la roha mbo leydi Espagne ngal ɗon potalno kay ko kippumbo gendi Japon kañum tigi foli ɓen ɗon witeɓe la roha mbo leydi Espagne baluji ɗiɗi wondude kay e baliyel gotel wadde ɗon faami kay to groupe mabɓe toon kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Japon e wondude kay la roha mbo leydi Espagne ko kañum tigi heeɓi kay passe muɗum faade kay toon to 8e de finale so tawi noon ko ɗin ɗon kippuji kay yaltuɗi ko ɓen ɗon wiyeteɓe Costa Rica e wondude kay kippumbo gendi alma ɗin ɗon ɗiɗi kay ɓe waɗi kay ko wiyete éliminé toon to coupe du monde yuɓɓinte toon to leydi Qatar e sifnorɗo noon ɗin ɗon kippuji kay ɗi tawete ko toon to groupe e taw noon ko jokki ardade ko ɓen ɗon wiyeteɓe kay Japon jogui ko toɓɓe jeegom ɗiɗo noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe la roka mbo leydi Espagne jogui ko toɓɓe nayyi ko nonne kay kippumbo gendi Allemagne tawe kay e place tataɓi jogui ko toɓɓe nayyi so tawi noon ko kippumbo Costa Rica jogui ko toɓɓe tati wadde on faami kay sa yi kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay leydi Espagne woni la roka mbo leydi Espagne wawi kay yawtude kay toon to 8e de finale taw noon ko toɓɓe nayyi ɓe jogui ko hono ɗen ɗon toɓɓe nayyi kay kippumbo gendi Allemagne jogui ko toon to banggue loggito noon kippumbo leydi Espagne kay eɗen ɗon potite tatiɗe ɓe fetti toon to leydi Qatar ɓe wawi kay loggude kay loggi jeenayyi so tawi noon ko loggiɗi ɓe logga kay ko loggi tati tan so tawi noon ko kippumbo gendi Allemagne noon ɓe wawi kay loggude loggi jeegom kono kay ɓe loggama loggi joyyi ko ɗum tigui saabi ha kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay kippumbo gendi Espagne wawi hebde passe muɗum faade kay toon to 8e de finale toon to leydi Qatar noon e ñalawma hande ɗen ɗon potite made jokku kay ko fate ñalɗi tatabiji sanga kay wattuji 16 ɗi fawana e hojom monande wattuji Europe nawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji 15 ɗi fawana e hojom hakkude kay république mbo Corée du Sud kañum tigui jaɓɓoto kippumbo Portugal on ɗon wattu noon ma kippumbo Ghana jaɓɓo kay kippumbo Uruguay so noon ha wattuji nogas yoni ma ɗen ɗon potite jokku kay toon to leydi Qatar hakkude kippumbo Cameroun Babou Babacar kañum tigui jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay Brésil mo Neymar Junior hay sinno kay jogoran tawtorede kay e ngal ɗon potital kippumbo Serbie ko noon watta tan huccodirta kay équipe mbo leydi Suisse e ñalawma hande tan ko ɗen ɗon potide kay woni jokkoje toon to leydi Qatar. Oumar Dembel Diallo golle man jooɗi peewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garaɗeɗe pikiɗe hande oɗo yesso halirde he ko musidɗo moon kiine moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen ñalawma janggoma on ketto musidɗo moon Haali Abouba